Wi on no bugaade. Woni ko bugori junngo sooke makko ngon. Hiɓe etaade haa jooni. Woni ko paykun kun feƴƴi. Woni ko moodi wuttoowo wutti lumbe kun ka hakkunde. Woni ko moodi wuttoowo wutti ka tummbere hakkunde. Himo etaade. Halfinaaɗo konu ngun senngo Bañan ɗo, ko mo mayɗi 5 on woni e ndaarude no etora. Ko mo mayɗi 3 on. Woni ko walliniri sooke on ngon. Kono mo mayɗi 5 on no ndaarude kono nde si nde hewtay ka tummbere huɓɓinirde. Mo ndaarude si nde hewtay ka tummbere huɓɓinirde. Woni ko puccini nde moolana ɗum Jalilu nde yahi ka tummbere huɓɓinirde kono hari caŋal goono toon. Alseyni woni ko ƴettiti. Alseyni woni ko yahi. Ko honno hombo kadi woni e yawde. Haa jooni ko kamɓe ɓe wakkili. Iɓe ndaarde no ɓe feƴƴira. Kono haa jooni mo mayɗi 3 on woni ko yahi. Haa jooni mo 14 on woni ko yahi. Ah! Woni, wonaali ko nafi. Waɗe doy wattano yila. Ko doy. Haray no yawde haa jooni ko kamɓe. Mo nanal ngal etike. Woni ko moodi, haray ɓe jokkiti. Wonaali ko wutti ella on. Ella on mo mayɗi 12 on. Woni ko yahi. Himo etaade. Woni ko feƴƴoyi. Woni ko feƴƴi. Himo jillindirde. Ko jillindiri haa wallinoy ɗum ka ɓaawo. Ah.